En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniide juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde ngam artude e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam, ɓamti pulaagu Añam Yereyaaɓe. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo nden Dowri Kaaƴel, toɓeere ko jannga yeyno. Ene wallondiray Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yereyaaɓe. Tawi ne huufi haalirde nde giɗo mon Laamtooro Sal Abdul Tokosel, gorko mo Ndulumaaji Dembe e Funeeɓe, walla mbiyen Ndulumaaji Dembe e Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaadi, Juukile Falo Salli, Townde Tomborde, Ngabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Sippooɓe, Waawnere Joldugel Buuli, Mbuule Joli yari yeeŋi, yaraani yeeŋi, ƴeeŋde normaali. Ko kanko tigi, toon tigi woni Ndulumaaji Dembe e Funeeɓe. En calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en toon e kuuɓal. En ngartii mbiɗen e yeewtere men Ɗam Geno adii ɗam dennde, ƴoogaande e deftere kadi tawa ene wiyee Ɗam Geno adii ɗam dennde, tawa ene winndi ɗum mawnu men Alsan Muntaga Demba Gana Moussa Lamine woni Dembel Sall. E sikke alaa, en nduwaniima on balɗe juutɗe e battane moƴƴe wonda e cellal. Balɗe juutɗe battane moƴƴe kadi wonda e cellal. Hade meɗen fuɗɗaade yeewtere nde, eɗen nganndi hannde ko 28 lewru jolal, woni 11ɓiru hitaande 2020. Eɗen nganndi hakkillaaji fof woni ko toon to ngenndi Muritani, ñalawma sunaare. En nduwaniima waranooɓe men e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to ngenndi Muritani, wuurɓe ɗam ɗoon nguurndam, eɗen muññita ɓe, eɗen mbiya maayo wonaa keerol. En nduwaniima banndiraaɓe meɗen goram toon to Ndulumaaji Funeeɓe walla toon to Daarogel, musidɗo meɗen Ousmane Samba Thioyo, ngam en nanii sankaare makko e ñalawma he. En nduwaniima galle o fof e kuuɓal. En nduwaniima Oumar Samba Thioyo en e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Yo Geno waɗ toon foftorde makko, ya Rabbi ya Karim. Ɗum noon en calminii fof fof tan, en njuuriima kadi, en calminii hettotooɓe en e ngaa ɗoo saanga, en calminii miñiraagel meɗen Ibrahima Camara mo Jal Subalo. Ngannduɗaa hannde kañum waddatnoo yeewtere toon to haalirde Añam, taw kadi ko yeewtere wiyeteende Holi Aan. En calminii mo kadi, en mbeltaniima mo kaaɗtudi. Ko noon kadi haa jooni yeewtere nde. En calminii gooto e yiɗɓe meɗen toon to senngo YouTube mo ngannduɗaa kadi alaa yeewtere daɗoore ɗum, wiyee Jeynaba Njaay toon to ngenndi Muritani. En nganndi goram yeewtere fof nde mbaɗɗen ko kanko adotoo ndaarde ɗum toon to YouTube, o yowa heen kadi yowre makko ngam semmbinde. Waɗde en calminii mo kanko Jeynaba Njaay o toon to Muritani, toon to Nouakchott. Ko noon ne calminirɗen giƴi men walla miñi men Oumar Samba Ka haa toon to leydi Gambie. Calminii mo, en calminii Baaba Harouna Siré Ka e denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en e ngaa ɗoo saanga. Banndiraaɓe tedduɓe, en ngartii e yeewtere men nde ngannduɗaa ko Ɗam Geno adii ɗam dennde. En ngariino heen haa ƴamal wuuga e takko. En ngariino heen haa wuuga immii to galle to yehi, ene yaade e mbelemma. En ngarino heen haa ɗo Takko wi kañum resetaake caggal wuro. Kala gorko desoowo ɗum, hankadi ne ko ɗoon tan e wuro he wonata. O wi o wonaa jaltoowo wuro ngo. Miɗo woɗɗo deedam Sira. So tawii ɗum ne ene wona, so tawii aɗa jaɓi, ene henani ma, mi haalana deedam, mi teddiniran mo tan. Ko mi diwo cuɓantooɗo hoore mum. Miɗo anndi kadi o jaɓat. Ɗum ko Takko haalata ɗoon, ko ɗo tigi woni ɗo ngaccirnoɗen yeewtere men yawtunde. Ko ɗo woni ɗo ngaccirnoɗen yeewtere men yawtunde. Ko noon kadi goram Wuuga addi leggel, ɓe kelondiri leggel. Ɗum ene jeyanoo e aadiiji meɗen ndeen, sen kaaldii huunde ngam rokkude fimde, mi adda leggel, mbiyen kelondiren leɗɗe, kelondira leggel. Ɓe piɓondiri aadi, ɓe njaɓondiri, ɓe paamondiri. Takko wi Wuuga, aadi hakkunde dimo e dimo, hakkunde fasiraaɓe, hakkunde fulɓe, firtotaako. Aɗa anndi harameeji jeeɗiɗi ene waɗi, en pirtataa aadi. Harameeji jeeɗiɗi ɗi fulɓe njogii ɗi ene waɗi, en pirtataa aadi, en taƴataa enɗam. Wuuga dunkitii ene wondi e ɓernde ngannduɗaa hoore maaɗa fasoore mbelemma. Omo wondi e bettere, bettere ka haala tiiɗka. Ɗi goongaaji, bettere, abbere gilli, ene mbaawi fuɗde hakkunde makko e oo suka mo afo makko hecci. Kanko Wuuga, o meeɗi resde, o jibini, o wi wadde afo makko hecci Takko. Kanko ndeewaare raneere, kanko ñallinɗo oo suka laaɓtuɗo mo yuurnaaki tawo cagataagal mum, oo suka mo fuɗɗaaki tawo hay dara e nguurndam mum. Ko woni? Ko yiɗde haawni. Ko woni? Kulol ɗesi haɗde mo heɓde oo debbo dardaro, oo juumo joom daangel no tewda, daande fiinde ɓorɗi ɓorɗi ɗi morlaani tuunde. Ɗee gite no boofooɗe, putte daneeje, toni ɓutti, so omo haala eɗi ceɓa ndiyam. Ko jalirko e le peewnanɗo hoore mum. Nde laysinande, ndi tagoodi, ndi ŋari, kanko Wuuga, ko ɗum tan wonnoo ko yiyatnoo. Kanko Wuuga, ko ɗum tan wonnoo ko yiyatnoo. O meeɗi miijaade, o meeɗaa miijaade, o meeɗaa ɓetde ngal ɗo pinal, ngal neɗɗaagal. Ko woni? Ngoo wuro ko haalata ko woodaani. Ngoo wuro ko ngo haalata ko woodaani. Jooni o faami nguu ceeraagu ko haaletenoo heen ko fof woodaani. O heɓi haqiiqa hankadi ne ko Takko yalti e Hammadal, yalti e cukaaku, yalti e ngalu, yalti e enɗam, yalti e hoore mum. Ndaw kaawis e o Takko. Ko naatata e nayeejo, naata e baasal, naata e arani mo anndaa, naatata e arani mo anndaa to ummii, anndaa to fayi, naata e arani mo alaa e ngoo wuro so wonaa galle njaatigi mum. Arani inne annde, ɓii inne annde, kono ladde anndaa ɓii moƴƴo. Ɗoon noon Pulaar wiyata, wadde yo ɓii moƴƴo anndu hoore mum. Ɗum ko haala kadi. Ngoo wuro anndaa ko mi laamotooɗo wuro baabam. Ngoo wuro anndaa ko mi joom. Ngoo wuro anndaa ko mi joom lefol. Ngoo wuro anndaa ko mi joom tabalde e ɓolde. Ngoo wuro anndaa ko mi joom ngalu jawdi ndariindi e leliindi. Ngoo wuro anndaa ko mi joom jawdi ndariindi e leliindi. Addi mi ɗo ko jennol, addi mi ɗo ko gilli, hitaande potmi resde. Ko mi ɓii laamɗo. Sukaaɓe wuro fof ene njiɗi mi resa ɗumen. Ko gooto njiɗmi. Goram ɗo ko Wuuga haalata. O wi, addi mi ɗo ko jennol, addi mi ɗo ko gilli. Hitaande potmi resde, ko mi ɓii laamɗo, sukaaɓe fof ene njiɗi mi. Ene njiɗi mi resa ɗumen. Ko gooto njiɗmi. Sen nduttiima e nde to yimre meɗen, ɗo mbiyeten, yonta am ngare njimen gilli, gooto kala sifoo heen ko anndi, hetto miin mi sifoo heen seeɗa. Sinno gilli ngonno denngere walla mbaangu, yontaaji ɗi ndawri wolde, ɓalli keewɗi keewa gudde. Goram njiyaa njeeɗiɗo toɓɓo gooto, tawa gooto o won mo toɓɓi. Ay kaa ɗo haala artii ɗo. Sukaaɓe wuro ngo fof ene njiɗno Wuuga, kono Wuuga ko gooto yiɗi. Ellee nde ɗo yimre ƴooga ko e deftere he, walla deftere nde ƴooga ko e yimre he, walla ko jimnooɗo nde ɗo yimre e binnduɗo nde ɗo deftere njooɗidi. Ndeysaan, aduna. Ayi, o wi goram njiya njeeɗiɗo toɓɓo gooto, taw gooto o won mo toɓɓi, ɓurɗo yaawde fiɗa e ɓernde heddiiɓe ɓe toɓɓa janɗo. Haa to yimre nde jofoyno. O wi, ko gooto njiɗmi, kanko Wuuga. Ko gooto woni e ɓernde am. Ko oon tan poofiranmi. Noddu moomi. O wi, mi waawaa jogaade mo. Laawi mi. Neldu moomi coggal beyi, coggal baali, coggal nayi, coggal gelooɗi. Ndokku moomi dimaaɗi, bamɗi, gertooɗe. Mbaddan moomi heen aynaaɓe worɓe. Batu noddaa galle baabam. Njooɗiimi e lefol laamu hee. Njooɗiimi e lefol laamu hee tan, baabam yaafii mi lefol ngol, mbele omo annda ko laamɗo dartata mo. Mbele omo annda ko laamɗo dartata mo. Mbele omo annda ko laamɗo dartata mo, wonaa ɓii laamɗo. O addaa, omo sinki, omo yooɗi haa cikkaa ko jinne. Ummiimi paame makko. Mbiimoomi, ko neldumaami ko fof, so yonaani ma, so yonaani, mi rokku ma ko ɓuri ɗum. So tawi ko neldumaami ko fof yonaani mi, mi rokku ma, yonaani ma, mi rokku ma ko ɓuri ɗum. Min kay, mi ronkaani jogaade ma. Ɗum ko haa jooni ko Wuuga haalata. Min, mi ronkaani jogaade ma. O sujji e yeeso am, sabu mi wontii laamɗo. Hay gooto suusaa haaldude e am, tawi darɗe amen ene poti. O wii mi, Wuuga, wallaahi a waawaa jogaade mi. A waawaa jogaade mi. Mbarñumi cebec, looɓmi ñande heen. Mettinmi. O wii mi, ka humam binndi, mo janngaani hay dara. Kala ko njogiɗaa ummii ko e ruggooji, e waaw koɗa. Ko jawɗeele miskineeɓe teettaaɗe, sabu maamma en mbaawnoo ɗumen. Ɗum fof so tawii Geno welaama bonnude ɗum, bonat. Yooro anndini ko ganndal woni ko waasotaako haa goram. Nani Cheikh Oumar Ba wi'no. Aynaaɓe paami e ngaynaaka hanki nangtotaako caggal nde yooro anndini ko ganndal tan woni ko waasotaako. Yurmeende Geno yo won e Abdul Umma. Tigi. O wi so tawi ko a dimo pasniiɗo yiɗde ma, so tawi ko a dimo pasniiɗo yiɗde ma nde a yahat njanngoyaa, ma mi fade duuɓi 6. Ɗum ko suka debbo o haalanno. So tawi tan aɗa fasni yiɗde ma nde ko goonga, ka dimo, a yahat njanngoyaa duuɓi 6, ma mi fade ɗo min. Ma mi fade duuɓi 6, ya njanngoyaa. Kala ko keɓɗa e ganndal famɗaani, sabu ko famɗa suura, heewa lammina. So a ari nguurden, so a ari nguurden, tawa wona dañal e laamuyel aduna sakki. Ardi tawa, tawa ardi, arti tawo ko gilli goonga ngoni ndaɗɗudi ndi. Gilli wonaa coggu. Ko ni woni pellinmi ɗaɓɓoyde ganndal. Ko ɗum addi mi ɗo e juuɗe Ceerno Njobbo. Tawi ko mi mawɗo, miɗo wondi e kurkayon tokoson. Kono ko aadi gilli, ko fimde ɓernde giɗo e giɗo. Waɗi hay so tawi waɗi caɗeele, waɗi walla jale, hay so miɗo jale, miijotoomi tan ko to ɗum fuɗɗi to. Ɗum ko Wuuga haalata ɗo. O wi hay sinno sukaaɓe ɓe ne njala mo ngam janngidde e cokolon tokoton, kanko o miijoto tan ko to ɗum ɗo fuɗɗi to. Ko aadi mo firtotaako. Ndimaagu. Ndimaagu am rokkataa kam hoodde tawa mi waawaani, tawa mi nawtaani. Lefol laamu so eggi artataa. Miñam ɓii baabam fiilaa laamɗo lomtii baabam. Nde wonnoo yummakko ko neɗɗo bonɗo. Neene am e miñam en caggal am nguuri ko mbonɗam e nanalla. Goram o wi nde o yehi nde, caggal ɗum, nde ɓii bammakko heɓti lefol laamu ngol, miñiiko en e neene makko fof nguuri ko mbonɗam. Ko aadi giɗo e giɗo yooli kam woni sababu hay ɓiyam mo ngoppunoomi caggal am resaama. Wallaahi, ko mi laamɗo, joom ngalu, goppuɗo ɗum fof sabu yiɗde. Mo yawi yiɗde noon yiɗaani, mo huli yiɗde tawat ngannduɗaa ɓernde mum hamƴaani, tawat ɓernde mum hamƴaani. Ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. Ɗum ko goonga. Ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. Hammadal watti kumal e juuɗe Samba Hawwa. O neldi Wuuga kaalis keewɗo, tawi hay gooto tinaani, hay gooto o waynaaki. O yiɗaa kurtungu takko soofa. O yiɗaa. O ñaagiima noon Wuuga yo tiinno wuurda e takko e nder galle maɓɓe he haa diwa o sahaa. On ene heƴa ɗoon. O yawnora ɗum, o noddi Ceerno Njobbo, o ñaagii ɗum, on jaɓani mo. Takko ko taganaaɗo ngannduɗaa dewgal, ko taganaaɗo dewgal nder galle, ko podanaaɗo ndiftungu ɓadiingu. Eey, ko podanaaɗo ndiftungu ɓadiingu. Kumal waɗaama, dewgal ɓenninaama. Takko ɓernde ene yeeɗi, ene weyti, ellee ko hannde ndewaagu makko, ko hannde mbaadi makko e yonteede makko ɓuri yaltude. Wuro fof ene wiya wonaa meere, ɗum wonaa meere, ɗum ko dabare. Ay ɗoon kadi, ɗoon woni katalta leñol wiino en, so tawii gilli tiiɗi, wooda wiiɓe ko, so tawii gilli tiiɗi, wooda wiiɓe ko golle wileeɓe ceernaaɓe, taw conndi alaa, taw kon kaɓɓaaka, ko gilli belɗi garduɗi goonga. Tigi. Eey. Ɓe mbii ko ɗum dabare, ɗum ko ɗum liggeewi tan. O almuudo koko liggii mo. So wonaa ɗum, o salotaako beldaaɗo ɓii lasli jeyaaɗo e wuro ɗanniyanke udditiiɗo hoore ɓaleere kurum, o hucca e arani mo anndaaka nii so tawii ko dimo, o hucca e muuɗum, kanko Takko o. Mo alaa asko, alaa falo, alaa hay gertogal. Binndanaaɗo baa tawi ene fuɗi waare. Nayeejo mo alɗaani. Ɓe paamaani noon yiɗde ko jaambuur. Yiɗde wondaaka ɗee geɗe fof. Ndeke ɗii gilli ngalaa duuɓi, kala yonta won ko hawri heen. Eey, tigi. Eey. Ɗee geɗe fof ko ɗum nii, njaafoɗon. O wi yiɗde ko jaambuur, yiɗde wondaaka ɗee geɗe fof. Ko ɗum nii woni yiɗde, yiɗirde ɓernde mum, rewde e mbelemma mum, tawi ene weltii, ene weytii, ene weltii, ene weytii. Duuɓi ɗi jooni, duuɓi ɗiɗi jooni, ko Hammadal leewtaaki. woni artaani. Duuɓi 2 timmi, Hammadal artaani hay gootol. Hay bemme o ɓiɗɗo artiraani mo. Hay ɓiɗɗo o artiraani mo. Omo jooɗii, omo miijtoo nguurndam makko, kanko Hammadal. Omo anndi galle baaba makko wiidnaani, hay sinno ko debbo, hay sinno ko debbo lomtiiɓe, ko debbo huɓɓi ɗoon hannde fooyre, woni Takko. Ko Takko miñiiko e joom galle mum kadi, kadi gorbi jofde nganndaa e galle baam makko. Baam makko yinnoo tan ko galle o waasa wiinnude. Tawde won gonɗo heen moƴƴi, feewi. Jooni, hakkille makko woni ko e nawde galle makko, kanko Hammadal. Ko aamnotaako, ko aamnotonoo ko hanki ko. Ɗoon hakkille makko woni, kanko Hammadal. Ene miijni jooni ko aamnotonoo ko hanki ko, ene miijni jooni. Aduna o koko ɓosi. Neɗɗo fotaani yeebaade hoore mum, hoore muɗum haa yooloo e donaaɗi ɗi nafataa. Neɗɗo fotaani yeebaade hoore mum haa yooloo e donaaɗi ɗi nafataa. Eey. Hannde aduna way kono wuro wooto ni. Holi fof ko ene joƴƴina mo e ngoo wuro haa ɓurana mo hoore makko? Ko holɗum haa ɓurana mo oo ɓiɗɗo mo Geno rokkiri mo, mo Geno rokkiri mo mawngu e nder leydi makko ndi baasal jaali? Omo anndi fiyaako o alaa toon kuccam moƴƴam. O foti ko sakkande oon feere gila law, addude ɗum gila omo waawi. So yiɗii noon, so oon heɓii kayitaaji, ɓe koota, tawa janngo so tawii o tawaaka, o yiyaaka, oon ene waasa weelde, oon ene waasa aande. Ko omo wadda, ko omo waɗa fof kam, ko omo waɗa fof kam e ngol o artat, o yiya ɓesngu makko, o ƴeewa nganndaa so won ko foti feewniteede e o galle, o wuurtida kadi e miñiraakon makko, o wuurtida kadi e miñiraakon makko kon, o juuroo maayɓe makko. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Hammadal haalata, wi janngo walla miijo mum addi e nawde joom suudu mum, kono hade muɗum arde, hade muɗum waɗde ɗum ɗon fof ma hoota e ngol ɗo laawol, yiya banndiraaɓe e sehilaaɓe, duwonoo maayɓe muɗum. Waɗde ko ɗoon tan njoweten nde ɗo yeewtere kadi, haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe jeeri e waalo Sahal Ɓaleeri, on mbiyaama keɓki malaaki. So won ko ooñii heen kadi, on ñaagaama yaafuya. En kesɗitinii ɗoon kadi duwaaw e banndi meɗen debbo Huley Jallo mo Daawud e cankagol jinnaaɗo makko, mo ngannduɗaa saggiima e yontere yawtunde nde. Ɗum noon en nduwaniima mo, en nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe. En nduwaniima ɓesngu Muritani, ɓesngu Afrik, nde Geno addata toon jam sara e Afrik, mbele sagataaɓe ndutto e ngenndi Afrik. Amiin. Yaa Geno, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Ɗe ga bannge ko giɗo mooɗon Laamtooro Sal Abdul Tokosel, gorko mo Ndulmaaji Demɓe e Jeejeengo, walla mbiyen Abdul Hamidou Malick Sada Amadou Djibril Hammad Dewato, tawi kadi koye yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno Adii Ɗam Dennde. Ɗum noon Abbas Malal Abbas, Aminata Siré Basum, golle mon njooɗii peewi, haalirde Añam rokkondiri e meɗen aadi kadi haa ñande wonde. So tawii jeyɗo o ñaawi, eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngartu njokken nde ɗo yeewtere haa no haanirta ni. On njaaraama, yo jam waal, mbaalen e nder heen.